bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde ana anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañama Pino subuh suba, mereka komentar ada ay, ada sekarang. Madinah tu, keluarga Madinah tu. Omalah, tu mau decala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe Awa Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccude e moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kaylal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fof bani mon Debba Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani badde bo pullo mi salminima debbo mo dara halayɓe mbaɗa andi ɓurɗa wawde farnade noon tigui mbeɗe welto hen noon tigi wadde subaka en calminiɓe kamɓe dara halayɓe naaɓe tengti noon wonɓe toon to dara halayɓe en ɓen bundi Fouta département de Podor en calminiɓe mbadi kuuɓal ɓe profite no fewi noon e ƴellitugol ndiyam maayo ɗam eɗen gandi o saaha hande maayo ngo naati no hannirta ni eɗen ñaago Allah tan yoɗam won beldam Sikela Aissata kadi en calminaɗo woɗɓe ɓe ganduɗa ina ɗo e leydi Sénégal e toon to Bowal leydi kala ɗo ɓe goni e no ɓe goniri kala en calminiɓe kono kadi e wideɓe bisimilla mabɓe e roɓino jayndeji hono kala subaka so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullah hande ko ɓuri tengtude hande Aissata ne wayno hayso tawi woodi ko nandi to banggue titre ɗi hatta kam hande ko ɓuuri ko hewde jande e leydi Sénégal ene wayno ko fandu almudo manam ko kabaruji certuɗi noon tigui jaynde las udditadama ko noon tigui nden jaynde wi ko gam tigui ɓamtude ko yewti ko walla mbiyen ummitinde hono faggudu leydi Sénégal Macky Sall noddi tigui hono ko wiyete task force yidde wittande o noddi ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yaruɓe to banggue faggudu ɗum wonata ko ñande ɗeɗo balɗe ɗe paaɗen mbiyen hayso tawi jayde artani hen ɓe koliti wonde de kanko horeji leydi ndi mo nodduɓe ɓe jewtide ko yetti on ɗon fannu goɗɗum ko tawete hen ko kongude mo ganduɗa ko Pape Demba Diallo mo ganduɗa kam tigui ardi nguɗo gomo wiyetego Fonsis o holiti wonde de oɗo mboros coronavirus ene wayno tan oɗo saaha hande holli walla mbiyen ene wawi tigui joni joni o hono tengtinde walla mbiyen ƴellidde ko yetti ko kala ko ngakkuno e to banggue leydi Sénégal ko ngakkirano e ko yetti e fannuji muɗum kongude makko jaajine tawe e hello jeegom e jeeɗiɗi e nde jande wittede las quotidien jayde la soleil ko wi nden ɗon ari timmitini kongude jayde las e subaka hande oɗo plan mo ganduɗa o ko plan de relance économie noɓe mbiri e bindol mabɓe garowningol wonde hooreño Macky Sall de ma joddo e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko haqqillanteɓe on ɗon fannu wonata ko conseil présidentiel ɗum ɗo wonata ko talata parɗo no jayde wiri ne hawra e nogas e jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum saabi noon jayde waɗi ko natal kanko mawɗo leydi ndi e taaɓe mawɗi ene yaɓɓa tigui e tapis rouge gam tigui tindade e on ɗon galle lamorɗo woni palais présidentiel jayde l'observateur rewi hen nde ɗon jayde ari ko e yiti ha joni e gonka covid 19 eɗen gandi e dumunaji jawtuɗi ko wiyete ko hono covid organique eɗen gandi ko leɗɗe ɓaleɓe ɗe ganduɗa de ene hutoro ɗum ɓe ganduɗa ko toon to Madagascar ko yewti e oɗo mboros coronavirus e on tuma noon Sénégal
sénégal waɗi hen commande ko heewi gam ƴewde beele ɗum ɗon ina wawi tigui haɓade walla safrude oɗon boros coronavirus e on tuma noon jayande wi caggal de sénégal waɗi onon test 1 et 2 oɗo saha hande noon ɓe beddima on ɗon remède malgache et poubelle no jayande wiiri ɗin ɗon kutorde weddama hande o saabu sénégal holliti wonde ko ɗum ɗon ala foof ko wawi nafde e boros covid 19 kono kadi koɓe ƴeewi ko ene wawi tigui bonnude ko heewi ɗum saabi noon ɓe tumni koye konnguli omo ganduɗa ko professeur moussa seydi holliti wonde de on ɗon remède malgache ina wayno de ɓe gacci ɗum ɓe joñi ɗum banggue e oɗo saaha jeyde enquête loski nden ɗon jeyde ha hande koye o boros covid 19 arti kono ɓe gaari koye fannu goɗɗo test mo ganduɗa o kay ina yamira wonande kala jaltowo leydi ndi taw ka gummotoɗɗo e sénégal ɓe kolliti wonde noon on ɗon test de ina uura to banggue ko wiyete arnaque manam tan won tan ko nebbiɗi hen ɗum jeeyi sababu noon yimɓe hewɓe garti hen cuuti konngudi ɓe kolliti wonde on test de sa feliti yaltude leydi ndi alay saago jooɓa ko tolni ujunnaji jeetati mbuuɗu woni 40 000 francs CFA gam tigui mbawa yaltude toon to bowallade diwoje ngal Blaise Diagne de Dias Mor Kane kañum ko député woni sardiyanke kufɗo diaspora leydi sénégal holliti wonde de ɗum ɗon ala foof ko woni ɗo so wona ko wiyete corruption woni mbuñaari kono tan de konngudi makko ɗi jabtama jabti ɗum ko docteur Mamadou Ndiaye directeur de la prévention toon to galle cellal ɓaali leydi men sénégal holliti wonde de sénégal ha ɗo yamirani yo yimɓeɓe mbat test wonande yaltoɓe leydi ndi kono de nden ɗon yamirore ene wayno ko leyɗele ɗo jomumen payto ko ɓen de jamirta yo neɗɗo o hollir ɗum wonde ala on ɗon wondani on ɗon boros biteɗo covid 19 jeyde quotidien le quotidien nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koko yewti ko e taaridi koko ngudi jaaƴi ɗeɓe jewtiɗi e DG mo ganduɗa ko ONAS noon woni kala ko tambi ko fate banggue pewnugol hono diƴƴe balwaltoje woni assainissement kanko lasana gagni saho noon o suuti konngudi jaaƴi ɓe kolliti wonde noon o arti joni joni o e kay wadde déployé on ɗon labbe mbo an ko ɗo tigui tawete woɗɗani no fewi ɓe holliti wonde noon ɗen ɗon golle de ma puɗɗo kono kadi mbaɗe duuma hakkude duuɓi tati e duuɓi nayyi o holliti wonde noon ɓe mbaɗi hen copraji ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi milliard e copraji e CFA fandari nde noon ene wayno ko wadde branché ko tolni e temedde joyyi tawi ko famille wonande kay ko hoɗɓe sara on ɗon labbe mbo an ko maayo tigui walla mbiyen ko ngoral maayo tawate ngal ɗo iwro lamborgo ngo hono Dakar jeyde vox populi nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koko yewti ko e ha joni e to banggue gueɗe e douane leydi meɗen sénégal kañum tan jaggui ko ganduɗa ko woni record sa ani record noon koɓe jagguɓe koɓe meeɗani jaggude to banggue drogue saabu kay ɓe jaggui ko ɓuuri kono tonoji ɗiɗi e kon ɗon huuɗo ɗayno ko ɗum ɗon noon jagga ko toon to Koungheul ko ɗo tigui e nder leydi meɗen sénégal tawate on ɗen noon copreje walla mbiyen on ɗon valeur ni ɓe kolliti wonde ko tonoji ɗiɗi pawɗi temeɗe ɗiɗi e capanɗe nayyi e capanɗe jeetati tonnes kon ɗon huuɗo ɗayno ko noddirte ko chanvre indien tawi noon copreje ɗe ene tolni e temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi piccal temedde hono temedde joyi capanɗe jeegom million e copreje CFA ɗin ɗon on drogue noon ɓe kolliti wonde ummide ko toon to leydi Mali ɗin konngudi jaaƴi ina tawe tigui e nder nde jani witende vox populi jayde libération ko wi nden ɗon kadi kañumne ari ko e goɗɗum ɓe gaari ha joni koko yewti ko e gueɗe trafic ngol lawol noon ɓe gaari tigui koye e arnaque mo ganduɗa ina yiya e wassade walla mbiyen nandinde ɗeɗo carte bancaire ɗe ganduɗa ina saabo ha neɗɗo tigui wawa tirde copreji muɗum tawi disnaki samba disnaki demba ɗum ɗon noon ko yimɓe ganduɗa ɓe koɓe haqqillente yimumen jaaji to banggue nouvelle technologie kañumen ne wayno tigui e ñimbiɗen ɗon carte on tuma noon ko tolni e temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi cartal bancaire kañum tigui woni hande o ko waɗa copié tawi noon ɓen ɗon clineɓe tinani on tuma noon ɓen waɗa ɗen gueɗe countryɗe jetti ɗin ɗon banque uji tawi ko banque d'habitat du Sénégal on banque noon ko laamu tigui jeeyi ɗum e on tuma noon ɓe ciiɓi hen milliard uji million ngaji kewɗi e copreje CFA ko tolni e temedere sappo e jeeɗiɗi opération woni kay koɓe mbaɗi kamɓe ɓen ɗon waɗɓe ɗen gueɗe country ɗe on tuma noon parquet o woni tan tambiɓe ko wiyete ñawor leydi meɗen sénégal gudditi hen information judiciaire contre x manam tan ɓe joƴƴini tigui hono on ɗon plainte beele tan ɓen so jiyama mbawa tigui fawede junggo caggal ɗum ko jayde stade uddetadama ko noon tigui nden jayde subaka hande o waɗi de ko gardien ɗiɗi géant ji équipe national mo leydi sénégal hen goto ko alfred gomis kañum e Edouard Mendy gardien ɗiɗi ganduɗa ɗi ko numéro 1 kamen numéro 2 o saha hande noon ɓe mbaɗi ko namdal hol tigui ɓurɗo hande darade eko yetti on ɗon fannu ɓe garti noon e sifaji mabɓe so tawi ko Edouard Mendy kañum de dendagal match muɗum kala waɗi fodde capanɗe jeegom e tati
marche o waɗi ko wiyete ko on sappo e jeegom woni 16 clean sheet noon woni ko bid ponnodnade tigui jomum itta ɗum kono o markama ko tolni capanɗe jeegom e ɗiɗi but ɗum noon koto banggue Edouard Mendy to banggue Alfred Gomis noon on ɗon ko capanɗe jeegom e jeenayyi marche heeɓi golade o waɗi ko wiyete hono 14 clean sheet onne kadi aussi waɗi encaissé ko tolni e temedere e go but ɗum noon koto banggue club to banggue équipe nationale noon Edouard Mendy golima ko tolni e laabi jeeɗiɗi o waɗi 5 clean sheet woni o falima fodde bituji joyyi ponnode nadde o waɗi encaissé 2 buts to banggue nomo ganduɗa ko Alfred Gomis kañumni waɗi gardi ko tolni sappo e goho lawol waɗi 6 clean sheet kono kadi o encaissé ko tolni e bituji jeegom so tawi noon koto banggue cuuɗen konguɗo wiyete ko Kalidou Sissoko holiti wonde de ha cikkaɓe ɗe ɗiɗo kala jalti koye école goto ɗum ɗo woni ko konngudi mabɓe tigui garti oɗo subaka hande kono kadi ne tawe hen final mo ganduɗa o ko yewti ha joni e super coupe d'Europe ɗum ko hande tigui alkamisa wonata ko hakkude Bayern FC e Séville ene wayni ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadane Aissata e oɗo subaka hande non tigui Amadou Moussa gareten koye banggal gongal woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hande Amadou yeehi ko toon to diwan mo Koungheul mo ganduɗa yiyete ɗum ɗo mo Sénégal mbiyen douane mo Sénégal fawi jungo ko ganduɗa woni huuɗo ɗaynokko ko ɗon huuɗo noon tolnima e ko ɓuuri 2 tonnes walla mbiyen tonnuji ɗiɗi ɗum ɗon Amadou heewi ene tolni tan walla mbiyen yete eɓe banno ɗum koye sachet ji ganduɗa sachet foof ko kiloji ɗiɗi wonno hen ɓe mbaɗi ɗum noon e camion o ummi ko toon to diwan mo Mali ɗum ɗon noon nde ƴeewa tan e koppareje tolnima e temedere e capanɗe jeetati ɗiɗi piccal temedde joyyi e capanɗe jeegom million e koppareje meɗen CFA ande noon heewi Amadou kono ƴewtidama ha joni drogue nani jokkane naata e nder leydi ndi saabu so yeehi ha ko tolni tonnuji ɗiɗi Amadou Moussa ko ganduɗa ete mataw sinno suudete no ne wawi waɗede camion ji kono tonnuji ɗiɗi e camion goto ganduɗa oɗon camion sarsa ko yamba tan ha heewi pour etade famde ɗum Aissata ene en tout cas ene famni kono kadi ene uddi hakkille seeɗa saabu aɗa andi ko tolni hande presque lebbi jeegom jeeɗiɗi ene wayno hon ɗum ɗon nanggaka ɗo ko tolni ɗo henne heewde wadde firti ko ɓen ɗon waɗoɓe onon trafic sa ƴeewi koko gaddi tan ene joowa ha laabi gaccire saabu eɗen gandi saaha nde ɓen ɗo henne Sénégal koko uddi frontiére ji muɗum to banggue less e to banggue weeyo e on tuma noon amnanakiɓe kamɓe waɗoɓe trafic ɓe ittude ɗum e caggal leydi ndi ɓe nana ɗum e nder leydi Sénégal ɗon ene famni hen banggue kono ɗum ko ɗe balɗe jawtuɗen tan en jii caggal kudeta banda toon to leydi Mali leyɗe gonɗe nder CEDEAO o koko kadi koko mbaɗi leydi Mali ko wiyete embargo c'est à dire ala ko natata ala ko yaltata ala ko ummoto caggal leyɗele ɗe kono kadi ala ko ummoto leydi Mali natta leyɗele CEDEAO ɗe te Sénégal koye ɗenɗon kuule jeeya donc haysinno wona embargo woni ko tolni e 2 tonnes walla ko ɓuuri 2 tonnes to hedde banggue drogue ummade e leydi Mali naata e leydi Sénégal ɗum tan ko ɗum caɗele ala ko haali noon e saaha embargo gonaɗo o donc hunde waɗi ko tata ɓennuɗo ɗo ko ñalawma goto tan caggal nde Mali suuɓi hoore leydi muɗum wadde firti ko ɓe waɗanoɓe trafic de drogue ene wayno koɓe waɗanoɓe stocké manam ko moftunoɓe tan ɓe jooɗon ha heewi e on tuma paadi ha laaɓi gaccire nde corona acciri laaɓi e on tuma ɓe keɓani nadde joni ko wiyete ha joni to banggue kuule pawne dow leydi Mali kadi accirama ɓe profiti occasion ɓe nani ɗum e nder leydi Sénégal o saaha en meeɗino wiide waɗoɓe trafic de drogue enen jogui ko wiyete ko wonkoɓe bemna en tout cas soit ko wiyete laissé passé walla oɗo chauffeur walla oɗo camion o fotani waɗede contrôlé te eɗen gandi gonɗen koye jeune mo ganduɗa o ko tawi ɗum leyɗele kewɗe te diwan Koungheul ko lawol ngol ganduɗa ngol fewde toon to frontiére leydi Mali fonno waɗede ko contrôlé ha muusa ala ko foti accede kono camion ummo guirndel leydi Mali ha yetto e hakkude leydi Sénégal ko nden fuɗɗoro yitede Aissata wonko ñawi hen wonko ganduɗa ko kadi aussi hakkille jaɓan awru ko ɗon tigui jinnomi arde saabu camion mo ganduɗa muɗum yalta e leydi camion mo ganduɗa waɗi ko tonnuji ɗiɗi chanvre indien walla mbiyen yamba am ɗum ɗon famɗani ɗum ɗon so ɓenni guite tan mataw wonko ganduɗa muɓɓama hen guite jippinama hen ha saabi yiyaka saabu tonnuji ɗiɗi ummade Mali e contrôle gonɗo e laaɓi ɗi sodoyoɓe marchandise ɓe ne kala ɗum contrôle mo ganduɗa nani e laaɓi ɗi woppa camion baɗɗo tonnuji ɗiɗi yamba nadde ha nder Sénégal ha yetto ha Koungheul nde fuɗɗo fawede voilà Kaffrine ummo guila Mali ha yetto ha Kaffrine ganda heddi hen ko seeɗa yetto Dakar
Dakar ɗum ɗon Amadou mataw contrôle ni heddi ko heewi ma wot ko ganduɗa haalaka te et puis saha gonaɗo Aissata ɗum ɗon ene manque deji hakkillaji ɓiɓe leydi ndi hay sinno tawi jomin miijaki won complot gonaɗo walla won yimɓe mawɓe wonɓe caggal en tout cas onon trafic de drogue en tout cas ene hulɓini saabu eɗen gandi en kaalinani mbiɗen leyɗele cahil Sénégal ɗe fof ko ɓuuri hen ko hewde en tout cas won kulhuli jogaɗi to banggue terrorisme to banggue gueɗe goɗɗe ko won toon ko beele jogorani arde ga donc contrôle ne fof no ɓurɗo wadde dur taw ko so jomum ɓenni frontiére woto ɓuur 1 kilo tawi nanggaka donc ɗo hen sa daari hakkude Kidira ha yetti toon to nokku biteɗo ha joni woni diwan Kaffrine ko temedde kilométre uji te eɗen gandi umade guila funnague leydi ha hakkude leydi kala ko waɗanno kala ko fonno kono kewde déjà ene wayno kewi en jiiɗo noon ko e dumunnaji ɓennuɗi won gardinoɗo sapeur pompier en jagga ene woni mawɗo waɗoɓe ko wiyete koye trafic de drogue en jiiɗo hen police ji mbaɗaɗi impliqué on ɗon banggue en jiiɗo hen magistrat ji mbaɗaɗi impliqué on ɗon banggue wadde il faut hunde ƴewte ndaare holo fotɓe wonde caggal vraiment oɗo musibe bonɗo saabu ko ɓuuri 2 tonnes so naati ɗo hen heƴani koye sukaɓe en fotɓe wonde caggal ɓe noon ko ɓen tigui goni ɓe mbawa fawede cuuɗe dokka kam seet tan mi jiiɗi haalandema haade men ne wayno waynade mboɗa andi ko hen gonɗen ko ñagana ko no wiyatano ñagadema nde mballata kam wadde souhaité joyeux anniversaire funeɓe Hawwa e Adama kono wona noon ɓe jiiɗi wiyede a tengti Adama wiyete ko Fati Harouna ko Diawa yetta ko denɗam toon to weyndu Bosiyaɓe o Jeeya Mariam Ousini walla mbiya Hawwa kamɓene kala ko funeɓe ndeysan ko hande nogas nayi nduɗo lewru septembre ɓe mawninta fête mabɓe anniversaire wadde en mbiɓe joyeux anniversaire balɗe juɗɗe e battere moƴƴe wonande Fati Harouna e Mariam Harouna noon tigui Fati Harouna e Mariam Harouna walla Hawwa min noon mbimi ko Hawwa e Adama o jaɓata wiyede Adama kono min mbimi ko Adama e Hawwa wadde hoto wiyama Adama Amadou tottuma tan inde makko yiiɗi nde min beltinimon no feewi hande e anniversaire moɗon wiide on tan yo Allah rokkon balɗe juɗɗe e battande moƴƴe wona ko bebeji ɗe bon ɓe mawni goto men fof hande dañi joom galle machallah oto ko madame Dia goɗɗo ko madame Kane machallah kamɓene Allah rokka ɓe funeɓe eyyi kay ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗannoon e banggal caméra o ko Thiatou Walo walla mbiyen Mansour Sow alias Thiat ene wondi e ballal mo ganduɗa kanko woni Amadou Touré maquillage o noon amin jarna hen no fewi mini amen Kumbis Babou